Sakiraaɓe am worɓe e rewɓe ndaaroɓe jooni kawtal media, mi juuti on ko woɗi sanne. Lelle hannde kadi min ngarti famin keɓondiren keɓen jewten yewtere seeɗa. Ndelle mi keɓani on hannde beero o mo annduɗon no ɓandi hannde so wiyama buulal fuu wala fuu mo annda ɗum hannde ley pulaaku meɗen e faa hannden ko heddi fuu. Kan accan kanko on fa o hollita hoore makko faa wooɗa, sadde ko neɗɗo kam ɓuri anndude hoore muɗum. Buural fofo maɗa. Fofo maɗa Abdoussalam, yetti sanne. Ko wi ɗum min woni Buulal, min woni gaɗowo comédie e banggal Pulaari e Burkina ɗo, fa hannden inde am Abdourahmane Bari. Min woni janngowo université Joseph Kizerbo, miɗe tawa le Waldere sukaaɓe daraniɓe fina tawa le Burkina Faso. Fofo maɗa Buulal, ndelle hannde an woni beero amin tedduɗo, Allah ɓuri teddude. Hannde min ngaɗan fa min ƴame hoore haala meɗen hannde. Salle ano ya woni nan nokkuji ɗe gonno nde hagum hannde ko ngatton hannde na andi hannde an gonta ko jallini en wala ndelle ɗaɓɓuɗoma numéro maɗa fuu aɗa wawi hokkude na wonɓe hokkatake numéro sabu wono andi hannde noon kawriɗe kujje goɗɗon hawra Buulal wiya Buulal hokkatam numéro ma, sali ɗaɓɓuɗo numéro maɗa fuu na wawi hokkude na wana goto fof hokkete numéro. Ɓe hokkatake sono woodi ɓe hokkatake numéro du noye watta fa antake ɓe woni ɓe hokkatake numéro ɗe ɓe hani hokke numéro maɗa. Ngol ɗum min jogino fa min ƴamino Buulal. So wonga ni hannden portable ɗi no kewi ni hannde no yimɓe jondirta mo fuu no yi'a bandum ko watta ni jiiɗoma fuu si minen ko mbiɗa ɗum ko banggal ɗo min gatta jiiɗoma fuu no handina tawa no andondiri tawa no wi'e minɗe maani miɗen bindodiri minɗe maani miɗen kalda nder jomum roko numéro maɗa. Hokkugol numéro so gonga yo kulle no wawi laata ko kulle ɗiɗi, no wawi laata ko wooɗi, no wawi laata ko boni. Si hunde fuu no wowi seɗɗaji muɗum. Ɗum ga so ni adiran ko wooɗi ɗum kan so ni a hokki numéro ma no yawdi hawra neɗɗo lobbo vraiment kaajanoɗo wallugol ma du bawɗo ardude numéro maɗa ya hollino goɗɗo Allah waɗa on toon hawra numéro maɗa ta ganɗo men no filono yidde heɓde numéro maɗa ɓe heɓayno laawol on toon no wawi adugol numéro maɗa wallite. Minen joni ɗo min gonno min gaɗa vidéo ji amin ɗo no wawi jabugol numéro maɗa ni oto jowɗo ñande kono jawrini yo wala suka o min kam miɗa yiya ko watta nde yinno so ni Allah hawrininomen fuu daron ko mbawon walludemo on ɗum wiya wallay Allah mi heɓi min kadi numéro makko ñande nde hira amin to gon ne yewta amin to gon heɓi numéro makko nan numéro makko ɗum no wawi sabanadema an keɓa wodditane dambuɗe goɗɗe ko ayyo non ɗen de anle ɗum e golleji maɗa ɗum fuu hewtake ma wonmi jaɓuɗo numéro maɗa ni layli sababu ni waddanima moƴƴere han ɗum e bandumen. Wallahi no waɗa wawrugol ndu no waɗa de a wawa konti par ce que a andake ke gan saabi mani ko mani hewtima amma ko woto ni ko mbawmi miccitago ni waɗino hitande illa duuɓi na ɗiɗi e nogaye ɗiɗi ko gonnomi université ɗon nden 2022 nden mi conno hono tisiji e banggal WhatsApp an ɗo ni e bandan adi tisiji ɗin watti kandu waɗi partagé WhatsApp muɗum hay goɗɗo yi'i wi no yiɗi o hokkimin yimɓe hokki kan numéro on toon min kaldi min pantiri soodi ko sodata ha Allah waɗi joni ko puɗɗum wadde comédie o on wari yi vidéo am sengo faami ke min watta ɗum windani kam wi kam walla mi yi ko gatta no weli kam nde inno kawre illa so wona ko gaddannoɗa kan tisi o en jiiɗa en mi yiɗi kawre nokkure wanede yoddoɗen jewta bindu mi ndaara ko mbawon wallidema so gonga illa min puɗɗi ɗum du o darani kam ballari e tinninoje hunde fu miɗa itti Allah ndelle ɗum no waɗa so gonga wallahi Allah an ka wonko ɗum nafi jaati non warre ɓe joni min jiya hagum ayi en kala haala yimɓe fof ko hagum sukaɓe rewɓe no gonɗon goɗɗo so hawri suka gorko jon ɗaɓɓi ɗum numéro ni wiya hokkata or na andi ko mbiɗa ɗum min moƴƴere ɗum wawi ɗo bone wawi ƴurde ɗon ɗon ni bone on wawi ƴurde nane nde
sa na wawi ɗaɓɓa numéro suka debbo ni salo ɗum le noye mbawɗa wiide ɓeejo gonga muɓɓoy na noy na no wawi moƴƴiri ɓuura ɗon kamɓe du ayi ɗo suka rewɓe ɗo no ɗum ɓuri laaɗagol no ɗum ɓuri ciiɗugol ɗo rewɓe ɗo hande so wiyama debbo ka fuu yo debbo na wawi yiide ɗum ni wona fey ko gollata ɗum waɗi kono haajuraɗo numéro mum ay o iɗo on ɗon sa jaɓinima muɗum a wiya haalana ɗum ko wala banggal gollal muɗum fuu weltaɗo ɓiyadam ɗum on kawta golleji fuu haalduyno mo wawri fuu wona tilay ayi min ka ɗum won miijum rewɓe ka so gonga ni to maɓɓe on ɓuri tiɗde ele rewɓe woɓɓe maɓɓe yiyan no tampi sanne kanda yiyan woɓɓe wawri fo ananan mi wayliti numéro nanan ni woɓɓe jaɓata numéro ji muɗum no torrat a jomum a jaɓi numéro muɗum an ka a wiya o ka suka debbo mum haalnan ko yimɓe garana wiya ɗum mani ɗum ka jami nden mani mi yima toɗe ayi wona ko hoyi e maɓɓe kamɓe ka sanne de na wawi gorko mum no wawi jaɓa numéro suka debbo ni taɓe numéro no ɓe kalda ɓe fotani fa laylo haala dewgal naata non ɗum no waɗa de hunde fuu ɗum ɗon attakena ma gotel ma feccere men ngel numéro ji ujunen ayi sonde ɗuuɗa ayi ya wiide sonde ɓe ka so adi numéro ma fo wana toon ƴeewirta ayi nowata ok bas wala ok bulal fof maɗa sanne de ko mbiɗan ardaka a wi jagol numéro ji ɗi wonɗo nafirta wonɗo wawi torride ɗo jaati wallahi mi haalino almaji mi woɗɗo ɗum torrirta an sabu ko kaluno ɗen ɗum ni a jaɓi numéro ɓi adama on gonda golleji an ka jaɓni a jaɓi a hollinake no on gondi ɗo wawta funa notta ɗum na haala ko jiɗɗa jomum illa no notanano ngam sabu ndimago gan sabu onon fof gotum a wara jon kamɓe ɗum tampina ɗum so wawi waɗima bloqué ka hay so wona ɗum du goɗɗo ka wattama bloqué weeti funa torri ɗum eyi fa hande en andi duniya o no wori hande saɗɗa jomum soni hokki goɗɗo numéro ma on kawta e yellaji on kawta golleji joni jomum waɗi haɓo soni jomum yo bonɗo gujjo ma goɗɗum waɗi saabi de laamu nangi ɗum ɗum on so laamu nangi ɗum fuu gina laamu ka filta kono no watta ko faama noon jomum worri ndatakena bonɗo ka wiyatakena wona kantan fu wori mo wondi so ɗum Allah hawrini ɗon wakkati majum tawi on kalduno gaɗa ko o waɗi bone on wawi sabanade laamu wara hande heɓa faama salla na jiya ley majjum no jiya ɗum no wawi waylinadema saɗɗa na wawi men ga noddede commissariat en mako e nandi ɗum e bandum so gonga noddeɗa heɓa lamnoɗa wawri kon soni tawama an a jeyaka e majjum ni laamu ka saria ni golloditta sabu amma an ka ko waylande saɗɗa ka nde a yahanan hunde ko a miijina hen ko a wattaka e majjum an ka a yahanan ayi ɗum waɗi mbimi ɗon no wawi wayla ko saɗɗa se gati e rewɓe ɓe fa hande wawi waylanade ko saɗɗa debbo no wawi tawa no wondi e suka gorko muɗum fa no gondi e ɓangal abu no kalda haala ɓangal ma debbo goɗɗoɗa dewlaɗo heɓa numéro muɗum weeti Allah funa torri ɗum no wawi saɗa latana ɗum saɗɗa e ɗo woni ɗo fan wawi fay e ceergal men tawi ɓagaɗo ka eyo ayi ndelle no ɗum woni saɗɗa e sogoon Allah Allah ko mbiya ɗum o sadde gom fay joni ko kalɗa haala an kay numéro maɗa tawde sukaɓe bonɓe ɗum neɗɗo no hawa ɗum nde ɗum nawa joɗɗa ni noddeɗa commissariat ni ma an ka gendarmerie ni jaha ni haya wiyeke mani ni numéro maɗa wattidiri so ƴamama tawi na laaɓi kay a ɓuray noon ɗam na fadde maɗa famude ka tinnaki fu a waɗan golle jelgoɓe ke bas wala ndelle ɓulal ɗum ni min jowanino maɗa hande o jonka min kayaɓe jonka min cakitoro min ƴama andu noye golle maɗa sese tadi no min yiya wakkati fuu no min yiya e TikTok no min ji e Facebook na waɗa ko jallini yimɓe andu noye gollal maɗa ngal wuri hande wallahi hande o ka gollal alhamdulillah par ce que hunde fuu so ni a yiiɗo puɗɗiɗade a yiiɗo huyɓe fuu a miijo maɗa ɗo huyɓe fuu a wawi wiide ke neɗɗo no yetta Allah donc hande min puɗɗino
le université ngon piltono bandiraɓe na andi association biyeteɗo jeune promoteur fina tawa ɗon woodi fof ɗon laminannomi fa jonka wari hannde o ka miɗo wuto Yasin hande hawrindeji kewɗi miɗo nodde conseil ji kewɗi miɗen gaɗa no min gatta ko yimɓe pamana hawrindeji conseil ji min bangal vidéo ji amin ɗi elle fa hande e miijo amin no min gatta ko pulaku ɗo heɓa parke majjum wiyete Allah minen ɗo miɗen dardi e gollal majjum min yetti pulaku ɗo par ce que yimɓe wona Burkina tan ƴewta men, Ghana ɓe ƴeewa men, Côte d'Ivoire ƴeewa men, Mali ƴeewa men, Guinée Sénégal fuu no ƴeewa men fa hande no mbindanamin no mbiya min komin yiyata ɗum no weli min sanne tinne ay ɗum no watta ko minen ɗum hokka min sembe e tinnagol tan sabu wona buuɗi wona ittugol buuɗi hokka ɓi adama tan woni mballay mani ko gatta ɗum wallahi no weli men Allah wallu ɗum men no heƴani ɗo ko ɗuman par ce que ko wiyete commentaire goto lobbo no wawi wallima ɓeydanima sembe commentaire goto bonɗo no wawi bonnanima ɗum ko gollata nden ɗo ko suudu baba fa hande mi yii vidéo ji amen fof kollinake no weli men so ni no woodi tinninoje ɗe mbawi wiide men mani wallahi min jii ɗo ɗum ngakki ɓe jiiɗi anon du gaɗon ni gande hande suudu baba o no ƴeewa ɗum min adan ɗum min naftoro minen d'accord nelle wallahi bula minen fuu minen jaati miɗen ndaara vidéo ji maɗa wallahi no wela min sanne sade ko mbiɗa ɗum ni fuu yo pulakol ni yo suudu baba ni koy wala ndelle ɗaɓɓugol suudu baba bawɗo wallude no watta gollal maɗa ngal yaara yeeso fuu no wawi sade kon fuu yo ɓantugol suudu baba wala wiya kana goto fuu waɗa ko wawi ni fa yimɓe ɓantu wala donc ndelle bulal wala fuu heddi wana wiidema fofo maɗa weli min sanne ko jaɓuɗa noddangal amin ngal ɗum weli Kawtal Media e hoore am minen fo min jotima ko woɗi sanne wallahi min mi jewti Kawtal Media fa yetto hoorejo muɗum DG gande illa puɗɗum gollal ngal no darini e wallugol kan hawrindeji ɗi ɓe gaɗi ɗi fuu yimɓe ɗo jiyake noon wonɗon ɗum yo yettugol ɓe ɗum min du no hokki kam fa hande e sembe no gaɗanmi ko min du mi golla ngam sabu so ni kamɓe Kawtal Media hanna andi media kewɗi keddiɗi fuu so ni no hande no gattanima yitere no gollen suudu baba ko gatta fuu andu no yaajinani yimɓe non kay ande so ni a waɗi hunde ɗo hande Kawtal Media yo media andanaɗo no sariyaji annani so a waɗi hunde te Kawtal Media wi mani kam waɗi hunde nde sariya ɗimmen ga no andike Kawtal Media ko saabi ko jaɓi ko gaɗa ɗum hunde lobbere no saabnoma andu dammuɗe goɗɗe elle yettugol ɓe faani Allah mawnin golle ɗen fa amin ndelle bulal fofo maɗa so Allah jaɓi du ɗum andi min keɓa min noddete kasi wana ni hatta sade min du golle maɗa ne hawrana min sanne voilà ndelle fofo maɗa sanne ndelle sakiraɓe am wala fof ko heddi joni e golleji meɗen ɗi so wana wiide on fofo moɗon woɗi fa hande ɗaɓɓude on fa hande keddoɗon darde Kawtal Media so Allah jaɓi kuje kese fa hande ina ngara watta fa golleji meɗen ɗi yaara yeeso fa hande to jengi to gaɗon like gaɗon partage gaɗon commenté no watta fa page meɗen o Kawtal Media yaara yeeso fa yaaja fa ɓura ni fa yimɓe fu ndara fa nafito fa walla suudu baba ndelle wala fof ko heddi so wana wiide on fofo moɗon salamu aleykum